ko tufnde net fuɗɗima avec wantoroɗo Aïssa wan koyɗo wonta hen tufnde net e kala saha yontere fo o waktu so yonte tufnde net. Assalamu alaikum bandiraɓe fulɓe min calmini on mon kala e inde mum e yettode mum an andi ɗo gonɗa e to kedda foof wantoroɗo tawima ɗon salminima calminaɗi tedduɗi gonɗuɗi e nedi mataw hande son jii décoram o ma haw on seeɗa kono ko noon tan machallah ala ko woji en so wona gonka leñol ngol kala ko ina yaara pulago yeeso tan ko hen jahten donc kala nde jubbol lamin ma sa fini wuji hen nebam yejjitta émission mawɗo o comédie show inchallah chaque semaine mo ar en dañi kadi émission goɗɗo ono tufnde internet nde wonno en mbawa yaade sans internet par ce que internet ko hunde nde ganduɗa koye joljole jamanu donc jamanuji kesi ngari miijoji kesi garti donc kala ko faate internet hande eɗen kaala hen émission men o noon wiyete ko tufnde internet en puɗɗorima e bisimillahi rahmani rahim eɗen ñaago subhanahu wa taala hina watte oɗo émission barke donc mi wasa junnude par ce que eɗen jogui ɗo invité ji men waɗɓe fayida baniraɓe worɓe yontaɓe in gonde sehru jammiraɓam waɗɓe fayida donc mi waɗa présentation mi are gorko mo dungel hono Amadou Gaye Soumboulou Sow mi salminima debbo mo Tiggere Aline Guissé alias ɓoccitiɗo oɗon gandi oɗo kam ko funeram donc omon ɗo gorko mo boyinnaji muɗo wonde o kam ko miñam ko sehilam hono Oumou Hayri Diadji debbo mo Madina Diadji mi yewaka noon l'incontournable parrain Mr Pané omon ɗo jooɗi ɗo parrain nan ɗo donc en mba harde TikTok en yiyani hen parrain ɓeɗo machallah kala ko woni ɗo hande ko TikTok koyruji goni ɗo Oumou Hayri ko TikTok Soumboulou noon onon fof oɗon gandimo e TikTok o donc ko TikTok koyruji goni ɗo walla TikTok uji donc Amadou Gaye mon frère e wonde ɓoccitiɗo donc hade min nadde e yewtere nde mi fawonat on introduit goto tawa ko banam gorko sehilam hono Amadou Moussa Anne waɗini en e ko jogorɗen yewtude ko donc bandiraɓe mbiɗo yo on jon keɗo introduction seeɗa gatte ñande jamma aljuma nogas lewru mai hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas ɗiɗi o jamma addi hawjede e jiiɓor ɗo e Dakar lamorgo leydi Sénégal legal ni wi Pikine rue 10 ko ɗo oɗo suka debbo biteɗo Fatou Kiné Gaye gérante multiservice El Mansour Sy fitandu muɗum yoɓa ndemaydi addi jiiɓor ndemaydi ɓeydi kulhuli e hakkillaji ɓesguji leydi Sénégal ko leelani tawi police leydi men Sénégal ƴetti dossier o tami e jungo muɗum police leydi men baɗɗo golle muɗum pattam lami fawi jungo e on tumaɗo gon wargo Hasim Ba on tumaɗo e gonɗon wargo ko kam woni superviseur on ɗon multiservice El Mansour Sy ko leelani tawi police leydi men fawimo jungo ɗo adi ɗo o yeddi gueɗal ngal kala kono noon police leydi meɗen e humpito police leydi meɗen e sembude hollitimo a wawa dadde ka nangade e jungo kanko Hasim Ba ko ɗon e ɗon o holliti wonde aha kay ko kanko waɗi gonɗon wargo on suka mbo duuɓi nogas jeetati adi kala ko takkude debbo muɗum ɗo wi wonde ko on ɗon waɗimo ko wiyete pression ngam inde ɓinguel mabɓe e wiide makko ko on ɗon debbo wimo kala no jiitirɗa kalis yiitu sababude inde ɓinguel men so wona ɗum hakkude meɗen bonata ko ɗon e wiide on ɗon Hasim Ba o yeehi tonton on ɗon multiservice ngam yoɓoyade fittandu on ɗon Fatou Kiné Gaye ko ɗon o waɗi ko ɓerde makko hokkimo ko ngam nawde ɗen kopreje no wano wade kala kanko Hasim Ba e oɗo saaha amono e dumbirdu o tuma koko wiyete assassinat woni wargo bani adama hani e wadde ɗum planifié ko nde toɓɓere jogori yewtude hoɓɓe Aïcha Wane e nder yewtere mum witende tufnde net ɗo e Pinde TV. a jarama banam gorko sehilam hono Amadou Moussa Anne e oɗo ko mbaɗa oɗo bref mbaɗanɗa min beltima no fewi vraiment on keɗima ko haali ko ñande on ɗon aljuma ɓerɗe keewi oɗon gandi ñande hen ɓerɗe ɗe belani hono oɗo Fatou Kiné Gaye ne warda wardu yurminide to Pikine minen kam hoɗɓe riwdis ñande hen vraiment emin ñalli journée mo ganduɗa welani donc mi arate Amadou Gaye gorko mo dungel mbaɗa seeɗa résib e a nani ko Amadou Moussa haali ko ande kadi jubbana en seeɗa wasa juutde comme ça naten e muɗum yewtere nde
merci Aïcha, merci pour l'invitation. Merci à mes co-débatteurs, les TikTokers et les observateurs, et aussi des artistes qui sont là. Et nous, monsieur de Vénirek, vraiment, il a résumé l'histoire. Au niveau de Pékin, les gars bien ridis, période école 9. Au monsieur Badonton, un certain Hassimba, ganda ko zera wala ni ko superviseur e nder multiservice ganda kinne hol kany liggonto wala patron mo kala ko faano halis ko konko moftorno dum avant on wara moni kinne yihin ha andi wajo mo itte halis o mo sira hen parce que chaque versement wado tuuji ganda manko di hen bon hasim dañi hew jomum bo hepti fori innude jono ala non ko innire mato ala feere wonde mo jogi sona tan yaade bomde hono patron mo hono biide kinne gay o yetti fittane mum yetti o halis mo 2 millions 500 o nayi dum pour weltinde jom suudu mo pour wi innude biyiko non ko musibo ganda dum innam aadin kam gondude haqqile mum baddo conscient fara wadde en gede yaade jetta bara fittane pour weltinde cugulel mo ganda une semaine dañ anda on so mawni holno wayata anda ber on e semaine est ce que ma wuro wurta no fof musik jam haqqide mijoron no wona gede fran wadde dum ka ma taw ko non Allah hoddiri bon alhamdulillah rabbil alamin police Sénégal ko police ganda ko balu ligade surtout la police scientifique no wonata 2 jours timmani 2 jours famille même pas 2 jours comme il a si bien dit 24 heures waji jaggimo gattimo kala kadi pour watti kel konko no waɗide ha no wari debbo ni c'est à dire waɗi reconstitution des faits comme on dit en droit waji maddi noon ha gandi ngadi konko waɗi ɗeɗen gueɗe ngadi laamu jaggimo o mona e nder sa Allah jarama a jarama min sikku bandiraɓe dañi hen famamuya kadi hon kadi ko kon mbaɗani kadi précisé o fiimo ko 37 couteau neɗɗo joguiɗo hakkille joguiɗo ɓernde jagga debbo no wawi wonde joom suudu ma no wawi aɗa wawi ƴewirde mo yitere yumma walla yitere miña debbo piya ɗum 37 couteau donc mi aray sumbulu holko pamɗa e oɗo histoire beele debbo ne foti tampinde joom galle mum par ce que e nder haala ka ɓe wi kanko ko joom suudu makko fawimo pression donc alay sago o inna o ala ko innir o yehi o wari fittano ngam weltinde joom suudu makko an en tant que debbo holko mbiɗa e ɗum ay assalamu aleykum mi salmini onon foof julɓe ɗo e plateau he mi salmini on ɗo fo inde mum e tourmo comme ko mbiɗa ko waɗi kam présenté donc mi ara droit o bi tan e ko kalɗa ko ko namdiɗa kam ko min moom franchement affaire o ne nenmi ɗum de ñande hen on jamma mbiɗa sikki no mbami ni sénégalais ji foof wonani sénégal guure monde entier ne muusiɓe par ce que ko neɗɗo hay so tawi ko ulludu min sam witima ullude fera e tali ni mi rewta on tali ne jarani kam taroyade saka neɗɗo par ce que ne muusiɗa ko wonki ne muusi eyyi kono en tout cas yimɓe mataw mentalité ɗi koko change par ce que joni no nenirta warde ni comme ko sehilam goto wi jaafuɗon e terme olof mo kalmi o wi bo dégge boobu ñu ɗon wax néew boobu c'est parce que dee dafa néewoon dee tuuti la woon da nga ko doon gëj a gis mais léegi dafa bëri chaque jour ay yan bii mi escalé kon duñ ko wooyee kon pagaay kon mu bañ a tuddati néew wala dëj parce que dafa bëri tellement ni heewi ñande fof mayde tout le temps joni yahat ha sukaɓe tokosɓe joni mbiya suu hande mo maayi hande par ce que heewi kono fatkine gay mbiɗe duwono famille mo ko mbiɗe duwono monde entier mbiyamo yo to ummi ɗo to fayi ɗo yo ɓuranmo to ummi ɗo machallah kono so gorko ko waɗi ko woni hasim min yettonde ni no waɗa kam dérangé bawo par ce que so tawino ko sago ma kala ko ummi ganda ko bande a yiɗa nende ko boni ummo e bande déjà ne nenmi bawo men data ko halpula par ce que ko hapullo ko halpula ne nenmi bawo déjà min toon ko waɗi kam frappé par ce que mi yiɗa jettiteɗo ba walla hay yettode goɗɗo kono ko woni pullo ko min musa ka par ce que ɓernam de jingat par ce que ka pullo ka par ce que e jingat e déjà ɗum ne muusi amen kono
ɗum ɗon wona pour ummade pour warde neɗɗo pour mbaɗana ɓiye ko oɗo wi joni joni ko tan mo wimo ɓiyi ko oɗon mawnata konko waramo konko par ce que tawi kon fof barɗo pour innandemo par ce que on ɓinguel mawnata taw so tawi kadi o monan nder kaso hay goto ñagantakimo ɗum Allah par ce que neɗɗo ñaganta ko bandum hono mum ko boni kono so tawi ɓiɗɗo so anduyi o histoire ɓiɗɗo est ce que yo Allah jurnu balde makko est ce que ɓiɗɗo tawoytama ha ɗum won ɗo ƴetta bal fellamo par ce que hay goto yiiɗa ɗum par ce que a innam guinniɗa kam ko par ce que o nawi kaali so haɓe mbaɗi par ce que ñanden ɓe mbaɗi inde mabɓe mbaɗi tantuñoɓe debbo yeehi salon ñantima yoori machallah on kalis wadde o ferima hen ko waɗiri ɓinguel ngel ɗum ɗon hay goto min kam yummiɗaɗo hay goto yiiɗa hande ɓiye mawno wiye ko kalis meurtre guinneɗa kadi joni nofru hecci jomum kala ko mbaɗɗa après so jomum mawni heddoto ko yimɓe wadde ɗon dal Aïcha ha yesso lawol mi joni mi waɗat varié mi wasa wadde no bammal wino ni yo rewɓe ɓe gon lasal worɓe ɓe gona lasal paami koye l'incontournable parrain mais haade muɗa ara e parrain honko wittumi e witto jaam donc mi anda tawi ko noon woori mi anda tawi ko noon par ce que komin nanɗo tan e information ngaji ɓe mbi nde o resatamo nde omo wonno e minti service goto kono woniri ɗo e oɗo minti service ni ɗon o waɗi toon simulé ko agression e scooter o waɗa agressé o yuwi hoore makko e ɗum ɗo makko e koyngal makko o yuwi hen kutoji ɗiɗi o waɗi simulé ko baɗaɗo agression ɗon o itti e caisse mabɓe 5 millions 500 ɓe mbi on 5 millions 500 ko ɗum o resiri debbo donc ɓe jaahi seeɗa kadi o waɗi toon kadi o ƴetti toon kadi 2 millions hawri toon 7 millions 500 o dañde e on ɗon service probléme ɓe diddimo ɗum woni diddal makko ko wiyete o jooɗima balɗe o liggaki o woni seeɗa chômeur ko ɗon o wonno e liggade o riddama toon par ce que ɗon o ƴetti toon 5 millions et 2 millions 7 millions 500 donc o waɗiri mariage ko kalis janano donc o wi wadde kadi yo wattir gente e kalis janano parrain est ce que kadi gorko ne foti yidde ko weeɓi ha ɓurta an ya so iPhone 13 yalti cooda so bitikaji mon ɗi jahata oɗon coodoya comci mon joɗɗi ɗi oɗon mbaɗa sinapuji comme no parrain en batteni jahoɗon kam ha mais est ce que gorko ne foti yidde kadi ko weeɓiri noon a liggaki an a dawana hirnani joɗɗa place goto naɗɗanoɗa ha heure belɗoma jaaha aɗa wujja kalisaji jami pour faire tes besoins ɗum est ce que gorko kadi ne foti wade noon bon Aïssa mi salminima mi salmini tout un chacun d'entre vous parce que il faut que yimɓe ganda aduna o change ani ko enen change plutôt parce que ndende aduna moƴƴuno nde neɗɗo rewata koye jinnaɓe mum kono enen hannde ko enen jinnaɓe men ndewe men a yiyat suwaɓe toosɓe ɓe ngala paltu ngala place ene jogde suka debbo relation jaa ha jiɗa resde jomum taw ala moyen mais koɓe poɗontoɓe cikka ko yidde ko wona yidde tu fait l'impossible pour resde jomum ndesa ɗum taw mbaɗa kono paare wayni a liggayi a dawani a waɗani haydara mbiya ya wat satisfaire besoin de debbo c'est totalement impossible il faut aussi que yimɓe ganda si l'incertain devient certain ça devient invisible hande min ko sukaɓe rewɓe ni walla jinnaɓe mabɓe ittoɓe enen dokkaɓe worɓe n'importe comment min ko ɓen mbaɗanmi ko ɓen kaldami au fait kadi sukaɓe ko joni jeeyi koye mumen so gadde saɗa rokka ɓiye ƴew mo dokkata ɗum aduna o hande change ni ɗum mi arta e haalam ko hande sukaɓe natti fadde ha dokke kañumen dokkata koye mumen donc sa itti hoorema a rokki ɗum mo ganduɗa ala paltu ala place hay hunde firtade hande jiya jeune tohos ene resi ene jogui foyer ene jogui sukaɓe ene jogui fof charge foye mum a ala ko ganduɗa hoorema des revenus ɗi ganduɗa centre permet de yaltude e charge mo joguiɗa o donc tu es obligé de wadde des choses ɗi ganduɗa hoorema moƴƴani pour mbawa yaltude hen donc c'est juste pour wiide yimɓeɓe min kawo nde nanmi ɗum nde ça ne m'a pas surpris parce que hande yimɓeɓe aɓe mbaɗi sadi yimɓe hande ala ko kalis jarnani ɓe ils sont prêts à tout pour satisfaire leurs besoins leydi ndi ene tiiɗi gurdam ɗam ne muusi mais ɗum fof e waade noon neɗɗo ko kañum renɗinta hoore mum
par ce que min mi heɗima témoignage uji kewɗi fayde jinnaɓe makko sehilaɓe makko e woɗɓe woɗɓe mais no ɓe kaldatamo ni tite di ko ɗum ɗo jomum il faut waɗa sës tan wawa wadde ɗum ɗo so tawi ko debbo waɗimo obligé so tawi ko kanko ƴetti initiative wadde ɗum pour weltinde joom suudu makko par ce que ɗon mbiran ko joom suudu o faymu ɗum ne wawi taw waɗa joom suudu o faymu ni ne wawi ko kanko tan ƴeewata yidde weltinde jinnaɓe makko o weltina sehilaɓe makko o weltina joom suudu makko o waɗa ɗum ɗo donc oroɓe jaw wiide ko debbo ɗon mayen gar hen inchallah after debbo a fawɗon feɗenuma mayen gar toon mi aray Oumou Hayri Diadji debbo mo Madina Diadji de en tant que debbo jeune fille machallah gonɗo hannde e sahama mais pourquoi onon ne kadi oɗon mbaɗa imposé comme joni en général yontomono onon mbaɗata imposé en général worɓe mon ɓe ha ɓe mbaɗa ko ganduɗa ɓe ngala ɗum walla ɓe mbawa ɗum en tant que debbo est ce que aɗa foti wiide joom galle ma tan yo wat ko wawa ha addana hoore mum caɗele walla addanma an joom suudu mum caɗele en tant que debbo a suwa dañde gorko noon mais yiyande ma tan namdimami si c'était toi ayo avant tout d' abord mi salmini dendagal ko juuɗe ɗo ko foof mi salmini dendagal fulɓe kadi rewo e worko toro ha ñoro aussi ko Oumou Hayri debbo mo Madina Diadji Aïcha pulaar wi mbawɗo reftora ko gotol o yangini o waɗi bonande o yuwi hoore makko e nder hen o wujji kalis poɗɗo noon donc on so continue liggaki ne so joom suudu mum heptima feere nde waɗi foof ma rewɗo reftuno ɗo pulaar wima goto manda bawɗo reftota ko gotol ko mbimi ɗo ko debbo saɗa resodiri e gorko gueɗe ko ɗiɗi goho ma woni a resodiri e makko saabi Allah yidde ma walla goɗɗum e goɗɗum gueɗe ɗimmel ngel resodira makko e intérêt ɓe goni wiyoɓe hay diine ko intérêt ça dépend e neɗɗo foof ene waɗiri choisir joom galle muɗum walla no waɗiri choisir gurdam muɗum mais ɗum foof e waade noon gorko enen ganduɗen e gorko ko kuufo debbo jaggo debbo kormo hoɗo debbo mais so yii ha ganduɗa enen rewɓe hankkadi en gandi en donki andu holto powten koyɗe meɗen warona ara hen walla aɗa waɗa imposé gorko ma ɗo hankkadi hay ɓe ndesaka ɓe kuuli walla hay liggotoɓe kadi kuuli nde tawno yimɓeɓe mbatti tawdema ha ɗo liggotoɗa aɗa ware walla aɗa itte sago ma ɗo hankkadi yimɓe donki andu holto kucci holto payi kono alhamdulillah rabbil alamina police sénégal nan ɗo no waɗa liggey mum no gandanɗa hoore ma no fotiri eno hanniri donc ɗon on banggue en ngala hen kulal kono noon hannde goto fof towɗi koye ɓoccode nde tawno en donki andu holto poyten koyɗe meɗen voilà joni an ɓuranma an ko gorko ndesodira mum saabu yidde walla ko bawɗo nafdema ko on jiɗɗa Aïcha aɗa andi aduna kala kene lorratama hoto naati hen mboɗo sikki debbo ko ittatma galle bamma faade e galle joom galle ma yo taw kam an sa resodiri e gorko a ruttora to bamma aɗa ñaago walla aɗa ñaago yumma ƴeew koko seeɓi walla ƴeewa ko ɓuuri ɗum seeɗa wona heddi noon neɗɗo foof kadi ene waɗirta gurdam mum a wawi wiide kadi aɗa fawa gorko ma pression ha kene waɗa ko ala e ɗum ɗon kam c'est ɗum ɗon kam ko ɓurti voilà merci de vraiment haalama yiyande ma yooɗi mais Aline Guissé an cikkuɗa wona corona gonduɗa hande min vraiment jafoɗa kam mi fonno tottudema max walla jotto no fewi Guissé min ko mbaɗami masque min mi wonani d' abord mi salmini bandiraɓe dendagal yeɗiyankoɓe fof mi salmini ɗum mi salmini kadi en mbi en puɗɗorima émission e bisimillahi yo Allah hokku en yettonirde mbo alhamdoulillahi kadi no mbiruɗen ni ko émission ko taɓal gadigal hannde émission oɗo donc yo Allah waɗe makko barke yo ganduɗa hoore maɗa won émission mo ganduɗa gandaɗo e aduna he fof ketteɗo e kala saaha woni tufde net ko adi foof Aïssa so neɗɗo ronki andude ɗo fayi a hersi ruttade to gummiɗa to sa renaki to paɗa to ko bone mbatta to walla tawa toon ala ndiyam te sa ɗum ɗi donc a dañen jaruɗa ɗum woni noon souvent so gacce natti tan kene wurde weeɓa gacce so gacce natti neɗɗo ko wurata ko weeɓa e makko ganda sa faami konngol kala neɗɗo so tawi a ala gacce hay hunde ko wurta ko weeɓat eyyi ɗum woni hannde o saaha gurɗen e wiide enen aduna waylima gurɗen e wiide neɗɗo o ne jogui droit hebde joguiɗen droit e wiide neɗɗo ne jogui droit wadde business taw o liggaki hay hunde taw o fina tan o naata e wuuro
tan heɓa ganduɗa hay hunde aɗa andi ni an kanko hoore makko mandi o annata o fayto par ce que o yahani dawoyde mécanique o yahani waɗoyde menuisier bois o yahani vraiment remoyde to fayto pour yoɓede o yahani soñoyde mata pour yoɓede te uniquement ko jaltu tan pour yaade aysa on so artiri e ma addanima 1 million hawni bandiraɓe so haala ñawi yonande cellu ko toon enen ko ɗon donkuɗen yen paam gadduɗen goto e men foof ɓuuri goɗɗo hewde pinal ɓuuri goɗɗo hewde hakkille ɓuuri goɗɗo andude aduna wadde sa ɓuuri andude a ɓuuri andude foof sa renaki a halkoto ɗon ko ɗon garten taw ha para génération eɗen goya kala pinɗo par ce que sa imagine hande kala pinɗo waɗat vidéo mum internet wiya ganduɗa gouvernement mais nañ gartene gonga par ce que hanki wodno sa imagine won jibinaɓe ne jibinɗene galleji men tawɗen ko jinnaɓe eɓe gone boyli ko nanmi ko nanɗon walla tawɗen ko jinnaɓe ne wone boyli ene wone guesa ceerno tawɗen ko rewɓe ɓe ene ndesa deggantan ne juuɗe galleji he nan kalden gonga tawɗen ko yimɓeɓe men ne ñoga e boyli en batti ƴobde robiŋaji bien vrai wallahi eɓe defanno e leɗɗe courant ngala nden wotno ko lampaji pétrole walla sondelaji walla neɗɗo yeeyi ɗuɗal ha weesa ɗum hande garɗen jiiɗen anani civilisation e développement garɗen guurɗen ɗum te en jaɓani liggade bandiraɓe mo jaɓani liggade wara bandiraɓe mo ala gacce wara kadi yonti ke muɗum exemple mi arta seeɗa e kanko Hasim min kam bien vrai min ko gueɗel gotel tan mi wiyani yo yimɓe ɓe mbattu hen hakkillaji billahi wallahi wa tallahi so tawi tan hande enen Sénégal en gartirani tan jihad tigi walla ndewɗen sari o tigi chaque jour manan wari par ce que hande so neɗɗo wari o wardi disparaît o nanggama o nannama e nder pono walla o nanggama o hirsama e devant tous les personnes heɓe fof ne tawi ma hankadi yimɓe mbattu wadde évité a jarama a yorni ene musde to paɗum to ala ndiyam koye men noon aduna waylaji ko aduna bonani ɓooyi ko enen noon e kesamaji menen ko enen gone bonde par ce que hakkillaji men ko bone ko noon o wayi kala ko naati ɓurtat kono ko haali ko gonga welani kono ko gonga tiko noon ko corona gonduɗa kono waddani corona no jiɗmiɗo min c'est à dire ko ƴettude hunde tan aɗa moggina taw ala ɗo pamɗa ɗum ala sens hande ko wiyete ko min dal kala ko goppanmi message goppanmi tan jeunesse o ko yo liggo kadi Amadou koye ma paami hol sababu kadi neɗɗo waɗa hunde neɗɗo dañɗo conscience mum tranquille gonɗo e hakkille mum an ne sirma ɗum ɗo ko an waɗi ɗum kadi o ruttiti e liyeji min kam ɗum ne jaahi kam vraiment min heeɗi babiraɗo kalɗo woni pa gadiɗo e affaire e ɗum ɗo o wi kanko so rokkanoma hay soko 1 minute kam o yaha o namdomo ko waɗirno ko holko waɗirno ɗum an mbaɗa ko bonema ha para duttoɗa kadi e liyeji paray ko moggirinoɗo bangue tan omo ƴeewa hol aɗatoɓe kadi mi nani omo woyi toon bojji omo waɗi toon sin sen makko min kam mi anda ko sen mi anda joni e ɗum no mbawɗon wiide ɗum ko joni fof ɓe mbiyata demme reyla jaalela ko ɗum holko firti an Amadou bon merci Aïcha avant mbaɗa jaaba question ma wonko waɗi intervenir hay sinno ko quelques 30 secondes e ko question posanani Oumou Khayri Diadji no mbiɗama mbete neɗɗo natiri dewgal ko sababude ko yidde ɓolere walla joomum wonko wawanma min mbo sikki hoto ƴeew ko wawanma ko mais ƴeew yidde nde ha parata haw par ce que neɗɗo wasa jogade haydara naata e mum e yidde saabu Allah nuraade mum Allah e wawde mum Allah uddira joomum wonde wawa jogoma par ce que so tawi a naati hen tan on wonko seɓol ma a naatirani yidde nde no wawi so ɓooyi gueɗɗe ne wawi kadi changé kadi wonko ɓoccide haaɗi ɗo nani ma manque yaarude hen o wi il faut lendi waɗe saria min on banggue mi yaalani hen pour saria wawa yaade lendi par ce que gonɗen koye république so gonɗen koye république nak saria ko waɗi concerne ko ganduɗa les musulmans eɗen koddi ɓe ganduɗa e jiiɗa mumen diine ɓen ko diine goɗɗo goni de ce fait so tawi a waɗi saria rek no wawi won tooña kadi ensuite justice Sénégal kadi des fois ɗo mbaɗa erreur aji walla kadi yimɓe kadi ene tuuma taw ngala hen firndeji laaɓɗi ceerno aɗa wiide a rewa saria tan mbaɗo mo jeɓɓumi yawani mbaɗo Mouhamed Ndim takka waji wiya waɗa yimɓe ɗiɗo mbiya o wari kaari taw warani yimɓe paye mum mbaɗe ñanema sari taw tooñi yeeya ha e duuɓi joyi walla duuɓi taw waɗani ɗum noon mi sikki on banggue min kam mbaɗa manque yaade ɗum ɗo e question posé o pour ko Hasim waɗi o
moi je le comprends d'une part parce que ko baɗɗo geɗe mo ganduɗa no waɗande wondade haqqille makko ɗon ko animal o wonno o wonani neɗɗo en tant que tel mais no yiɗi waɗi ha parnde nimsu natte makko o ruttito to lieu de crime pour ƴewde so tawi ma tawɓe toon walla so tawi omo ɗamini ni est ce que oɗo mo yiyo est ce que nandi ha si a fota waddemo comprendre hayɗo ko fota famde non si mo foti comprendre non hayɗo ko fota famde a tawi mamo comprendre ma ɓaymo ñëw allez-y mais ko kalta ɗo ene ko min suis pas d' accord sa wi salimo ko oɗo haali ko wonde saɗa naara neɗɗo yidde ñamminta neɗɗo yarata neɗɗo tew ɗum enen ko ɗum tardinen hannde rewɓe nan ɗo liggotako ñallat ko galleji mumen worɓe nan ɗo gollaji holno ɓiraɗe naata paare ko liggaki dawani mbaɗani haydara resma aɗa wiye patti yidde ko mbaddata e nden yidde ñamintama yarata aɗa il arrive de ce point il faut qu'on se dise la vérité chaque homme a un instinct animal mais nde waɗan ɗum nde waɗi ɗum ko tayaɗe o waɗi ɗum tan ko bandiyaka wona haydara ko sohla makko o dari o ronki dañde no taƴiri no fajiri sohla makko par ce que wata no kam o yarata wonɗo kam mais pour kanko ɓuri lebde makko tan ko ya o waɗa ko waɗi ko heɓa kalis o mais o heeɓi kalis o ha paari han kadi il fallait que aɗa waɗa semblant dal warde neɗɗo famɗade hirsuɗo dawol tan famɗade saha warde neɗɗo il fallait que tu reviens sur les lieux parce que en plus kanko tout le monde savait qu'au même instant à même heure tous les jours il était là-bas o arti même heure o mais donc hande il faut que yimɓe garta il ne faut pas guuren ko gurten hande ko gurdam gurtenam ko gurdam bonɗam gurdam hande ko enen jibini koye men mon fof jeeyi hoore mum min mi yalta ɗon fotta ummo hayri mbaɗa ɗum dohan jaɓa ene andi mi dawani mi hirndani mbaɗani haydara mi rewa mum ɗo ar mi resma jaɓa mi resu ten ande hunde mela soɓe resi goɗɗo kammen gilli ɓoli wawa ñaminde neɗɗo suwa rewɓe gonɗo koye mumen kala yewɗo kono lawa ñaami goppeti mum eyyi mi arta hen ko kalnomi ko mbiɗa guili ɓoli ñamminani guili ɓoli harnani min mbo sikki wona e dewgal taw ko gilɗi nanuma e dewgal gonɗa e fittade weldu mo sikki ɓuuri naata e dewgal ganduɗa pour ɗaminade jomum c'est à dire côté matériel jomum ko wawi seɓordema hen so tawi yidde nde adaki so tawi on ko tottode ma ko woko ɗemminɗa mum ko so tawi on waɗi absente rek so wodade rek sanda ngal dewgal waɗa kerec ɗum noon mo sikki hunde foof il faut gilɗi gardo ha para ko goɗɗum aɗa yalde hen e hasim toto sombolo mi wiyani gendo en mi wiyani mbaɗa defade hasim mais aɗa neɗɗo foof intérêt ko kalɗaɗo joni koko intérêt aɗa neɗɗo foof koydiri mi waɗa koydiri aɗa neɗɗo foof aɗa neɗɗo foof neɗɗo foof ganduɗa won animal ganduɗa ɗaniɗo e nder mum so tawi an consciemment so tawi a wani calme animal o no wawi mbaɗa musibaji par ce que hasim je ne défendrai jamais Moussa waddema défendre par ce que waɗi acte ganduɗa acte criminel warde neɗɗo avec 37 coups de couteau neɗɗo dañde conscience ɗum ɗo mo sikki neɗɗo gonɗi e sago mum watta ɗum mais aussi aɗa nous sommes dans une société mo ganduɗa so tawi ka baɗo faible so tawi ka baɗo faible a waɗa ko boni par ce que guiɗe nder galle mon fuɗɗoto yumma vraiment pression wondirama rewɓe mbaɗama pression so tawi kadi a jogui mawdira kadi joom doole ne wone galle ne waɗa mum yitere wona rew mum wonde de bonne condition mbiɗa kadi jingga demma mbel kañum wasa ɓuurede kañum e nawdira mum wone gueɗe fof so tawi a waɗi faible rek a waɗa bone mo ganduɗa amadou arani min ko affaire go tan kadi jabto men seeɗa ay ko ɗum woni joni ko kalmi affaire nde ko wadde an ko kalɗa ɗo ko firti wona guilli gon toon firti konko debbo ko entré o jogori e makko tout le temps so woni ko kewi tan ko yoya vraiment kanko ne omo andi ɗum wona yidde ay neɗɗo mbiɗa sikki min pare so tawi mi andi debbo yiɗa kam ha ene haysone muusa yam mi jotto mi naata balɗiɗi mi yetta ɓuuranimi franchement parlé jogade pression hooram e wadde ko mi wawa par ce que kanko sa imagine joni no oɗo wiri ni henna tawi diɓi nde o resatamo nde caɗele ɗe ɗon ko toon gummino par responsabilité pop min gartanmi koye makko konko hasim konko waɗi a yimɓe non kanko waɗi mi gaynani andi no waɗiri neɗɗo o so tawi a yetti débima gooma wonko caɗele gonɗe hen ruttita ƴeewa mais an jaha haɗa inna mbaɗa gayna mbiya joni bon an seeɗa min amdo ma mbiɗa kam yen duttake saria won gonani saria leydi ndi bon alors ko mi faami ɗon banggue mi faami ɗo kalɗa ɗo mais il fallait que baɗɗo ko boni hol feere mum
joni en tant que ka julɗo joni fodde kanko min pour min o foti ko waɗede joni fawɗo to gujji wujji jungo mum tawi min jaɓi min nani yeɓoɓe kadi jaɓi jono min hol affaire goto mbiya mbaddemi hen dérangé ha jaafoɗon Soumboulou comment se fait il an mbara neɗɗo gona e wadde organisé kewɗo nder galle ma ha joom suudu ma yaaha salon ha kanko ñande samedi ko vendredi crime o waɗi ko ñande vendredi o nanga samedi o waali ko police samedi wonno kewo mais samedi o kanko o warani galle makko joni jihnami makko debbo makko e yummakko fof ne gandi omono police mais an ɗiye wona e caɗele mbaɗa organisé kew mbaɗa bâche par ce que min affaire o waɗɗani kam somi darinoma damal gallam dow terrasse amen mbiɗa sowno affaire o yimɓe fof jeehi jeeɓoy min ɓerdam rokkani mi yaade yeeɓoyde par ce que ƴewmi ko sinno ko min walla leliɗo o taw mbiɗa andi ɗum walla taw ko min mais an ɗiye waɗa ko foti ni gona e wadde base o ñantima laabi ɗiɗi yaade salon arta bongo maji ala vendredi affaire o waɗi ala mais kamɓe est ce que ɓe gandi ɓe gandi ɓe tini ɗum gonmi e haalande on ɓe tini par ce que vendredi o walani galle yummakko ne andi o walani galle omono police joom suudu makko ne andi omono police mais kamɓe haɗani ɓe wona ko ɗum tahi yumiraɗo nanga haɗani ɓe mbaɗi kewo joni ɓe mbi kamɓe e haala mabɓe ɓe mbi tan ko collègue makko warama koye enquête ɓe goni il faut jagge mais kamɓe ɓe jaggano par ce que kanko o wawa wadde capable warde fondu saka warde neɗɗo par ce que leegal ngal fof noon ko noon wiya vraiment wiyaka kanko suko gorko ko neɗɗo moƴƴo mo wawa hay wadde ullunu on wawa warde neɗɗo mais joni est ce que kew no fonno wonde ɗon kew ɓe gona e janay sene goye ɓiɓɓe mabɓe mo ubbaka taw na foti waɗede autopsie ubbaka taw onon dawron kew eyyi Aïcha min de so tawi ko miijam min de ma part personnel cikkumi min ko woni ko mbimami joni ko mbimi mataw ɓe tinano kono so tawi aɓe tiri ɗum fota par ce que aɓe gandi won mayɗo te aɓe gandi mayɗo ko patron mo ko déjà hay so tawi noon wona konko wari ni ñande hen kewoɓe ponno tan wadde ɓiɗɗo ɓiɗɗo inne nder suuɗuɗumina hay so wona konko wari taɗa ɓe gandi tan on ɓattimo ko patron mo kaɓe jokkotiri a ponno tan fembude comme no mbiyeten ni nder suudu tan toppobirne ɓe guinna nder suudu mbasa wadde base yaade ni ɗum ɗoji salon ngaji ne waɗa bongo comme minen emin jiɗi ni rek tekci temps pour dañde vidéo ji amen affaire eno wadde sinap sinapde waɗi bone kono ɗum noon foof noon e waade noon ɗum fof e waade noon min waɗani min ñande fof mbiyanmi min waɗani comme damne debbo o en plus min waɗani comme damne debbo o par ce que debbo ganduɗa tan gorko ma dawi ɗum ganduɗa kono a miijota ko gorkam ma war neɗɗo pour min ko oɗo wi joni ko paare ko wi ko mide waɗi d' accord e makko par ce que ko grand o wi ko konkono mbiɗa waɗi d' accord e makko kono d'une part debbo sara naata e gorko mbiɗa sikki min de ma part personnel te mbiɗa andi gorko fof kadi ko ɗum yiɗani ɓiyum wona ni minen rewɓe tan gorko omo yiɗani ɗum ɓiyum sa dañi ɓiye aɗa foti namdemo an tawala soɗonomo vaccine mo 1000 francs aɗa yiiɗi o sodne vaccine mo 1500 ɗum wona wona par ce que aɗa yiiɗi wondude e gorko par ce que ko kalis walla genre kalis koye nder jamandu bokki de koye wiye bokki par ce que ɗo hena galle mo koɗɗa o ndiyam a yoɓat kalis softa ɗum courant yoɓat kalis softa ɗum connexion mo mbatteno ko kalis softa ɗum fof ko kalis sen gala ɗum en gurta ɗum woni aduna kalis kalenu ma en ko kalis woni wuuro ngo wona ala rewe neɗɗo pour intérêt noon kono min sah des fois mbiɗa wiya rewɓe des fois mbiɗa waɗaɓe contre par ce que joɗade tan noon e galle ma wadde géré mbiya so gorkam jippimami ɓor sanama koyɗe eyyi des fois annene so ummimo o dawi annene daw par ce que hay goto anda haaju ɓe ɓi komi nemmi e yimɓe ne kaala e télé ji internet uji ɓe mbi suko debbo o konko hay nde woni nde sowinde omo yaaha omo fina law o dawa o ƴetta kalis makko konko e hoore makko sahaji komo itata o fooɗon gorko o hokka gorko ko hasti wadde alani on ne tinni hoore mum wadde saɗa goni internet uji aɓe kaala gauche à droite ɗam mbiya ko pawɗo gorko makko pression min ɗon mi waɗa noon d' accord o fowani gorko makko pression gorko makko weela wadde ɗum eyyi joni bandiraɓe min miɗo jogui gueɗel gotel kalami surtout e envers makko an joom suudu ma wona reedu umul hayri pendant 9 mois debbo waɗata reedu ko 9 mois lebbi jeenayyi hay so tawi a riddama to liggotoɗa sa yeehi usine aji nan ɗo usine aji madar nan ɗo mi yiiɗa ni haalde mboɗo waɗanaɓe publicité mais usine aji nan ɗo jaaha mbaɗoya journalier hay soko
chaque jour daña 5000 francs so leru ndu may ko 150000 mofta 100000 o mofta ɗum ɗo 50000 keddiɗo mbaɗa ɗum e haajuji ma ɓayde mbiɗa jiɗɗa ko innude so ɗum pendant 9 mois ma dañ 900000 par ce que min dal min nawmi affaire o ko yidde ko weeɓi mais il faut kadi rewɓe ɓe sa wonde gorko ma a tolni honto tolnotoɗa par ce que enen sénégalais eɗen jogui jikko goto goppatan ko ha darniére moma hay inde goppata ko ha jomum jibina aɗa doga ga aɗa ñamloyo mais aɗa jogui temps 9 mois pareil 9 mois joom suudu ma ne woni reedu mais 9 mois aɗa wawi 9 mois ne heewi aɗa wawi hen wadde kala ko jiɗɗa wadde ha omo hayri aɗa woni wasi andude hoore mum holko woni ni baptême holko woni mariage neɗɗo wiyedema galle ma ne weeli mi sikku ɓuuri welde e wiyede jour hewma weeli hande une personne qui dépense des millions et jour mariage walla jour baptême walla goɗɗum taw so ɗum ɓenni galle ma a dañta hay enen fof noon mbaɗe hande min je crois à l'amour yidde ne woodi neɗɗo yinmo avant kada yiɗa ko jogui c'est très important aimer la personne avant d'aimer ce que possède la personne mais dans tout ça hande on est jeune il faut qu'on réfléchisse ay heñade mariage on se marie pas parce qu'il est temps on se marie pas parce qu'on a l'âge on se marie parce que mon andi hande mboɗo wawi stable wawi jogade joom suuɗa mais hande joruji kewɓe ndesirtan ko guiƴamen resi kaari resi yomi res yidde hokade hande kadi enen babiraɓe men ha joni mawɓe men ene keɓɗono biya e hunde fo eɓro ko cuwako e hunde fo eɓro ko cuwako ko gonga hunde fo eɓro cuwako sinno sago yittere wayata gonga hunde fof ene yiɗi wawande hoore mum hunde fof ne yiɗi dañde mais neɗɗo yimɓe dawaɗe fodde yimɓe potani min hande wonɓe mbiyamko fonde hooram ko wasde andude hooram donc joguiɗa ko gaƴon pare aɗan ɗo kadi affaire goto ne woodi seetan mi eddumina ayi même kadi yo Allah yafumen jinnaɓe ko humen yo mbattu toon hakkillaji par ce que ene woodi saaha goto jinnaɓe ko humen ne pawa ɓiɓɓe worɓe pression ji woni holɗum wiide neɗɗo guiƴi en lesi guiƴi en dañi guiƴen lesi guiƴen dañi guiƴen jomum haalanma hen ko ganduɗa ɗum ɗo ene bonna ɓerde quoi te kadi tawi ko aɗa dañi oɗo ko jinnaɗam aɗana bonna ko ligginoɓe ko taw min mbeɗa andi mi wawa wona taw mi suwa heɓ liggey mi suwa raw heɓde ganduɗa hoore ma ɗum ɗo janggo e jamm mbaɗa heeɓa hen doole nama debbo ma one kadi ƴamamo peut être par ce que hande goto fof karima ɗumen ma wiye ko mbiyen hande ko dogani no hana jomum ya hayno ko won wima laare min ndi mi yonti min ndi hankkadi iwi jiiri fayi ballaji taw hankkadi watti wadde mbarani kadi men kanko kadi debbo o kadi won pression kadi renday ma e hoore wotere e cerveau goto holno mbatta sa renaki paaram jafɗa mi rokkuma ɗon seeɗa laañal kanko kadi debbo mo ƴamɗa o wiyima ayi sehilam kaari nde o resete nde o waɗanama ɗum ɗo o rokkama 2 millions kadi gorko jumma fawma pression mo ƴamata o kadi fawma pression mboɗo andi yewtere nde fuɗɗima naywude par ce que heure uji ɗi kewani donc mboɗo andi hayde sabu naati e débat o tan après mbaynoɗen non haal yiyande ma e ko Aïcha aɗa andi min mbaɗa wawi wiide korko debbo fof koye makko sabu ɗum nde gorko o waɗi ajande nde yaltata winde debbo message o wi ɗum le probléme est déjà réglé wadde ɗon so wiyama ene waɗe ko kañko wona konko mboɗo sikki ko yidde ƴettude part tan yidde waɗde défendre min hayra de ma part jaggumi ko debbo o waɗi foof par ce que aɗa andi gorko ma liggaki e nder hen nde gonɗa nde cowiɗa danaka won hen ordonnance uji ko an sodata ɗum hoore ma wadde so tawi inde yonti a wi aɗa yaha salon aɗa ɓorno aɗa ɓorta ɗum ɗon firko mbiɗa ko joom galle ma yo ya lijjoroya adda mo ala noon so wi sa wi yo lijjoroy gueɗe ko ɗiɗi ma woni wari ma woni wujji ko kalɗa ko kadi layi gongde en tout cas yimɓeɓe tinno koye mum surtout jeunesse hande o neɗɗo mo ala jooɗo jonde mo ala saɗa jogui wat aɗa wawi mo ala jooɗo jonde mo ala ɗum woni lawol aɗa mi wawa tan yom got par force kono noon kadi e conseil de paye meɗen so tawi en jiiɗi wawde walla e wadde yen jaɓat tampude guila e nder galleji he ayi ɗum tagi noon wiyete souvent éducation des bases ala ko ɓuuri ɗum moƴƴude e neɗɗo ɓiye so tawi a jangguini ɓiye o métier adi kalɗen gonga tan ayi ɗum ɗo fof ko addata ɗum ko wasde janggude hay hunde wiye ne yiɗa wadde hunde pare so tawi an e nder guille ɗo gonɗa cukalel a nannama métier walla a nannama école walla a nannama fof kala ko nanɗa a yiiɗa a salima sa mawni a mawdi hay hunde woda hay hunde ala e ma ɗo sa renaki aɓata tan a wujjat ka ala a ƴeewoyat ƴettadu ka ala jomumen mbiya noon
ƴettude ko faalago wona e muhidia barke salatu fade mbiminan ni billahi sénégal so tawi yimɓe ƴettani mesure aji mumen timmuɗi yimɓe fof ma canko neɗɗo tan barɗo tan uniquement aduna o fo yi tawa ko an wari tawde anda kanum wari tawa ko an nangue ware hunde noon so tawi waɗi mouvement seeɗa yimɓe gandi vraiment oɗo noon cikki mbaɗi sikki sakka wona kanum ene jogui droit waɗede dumbirdu ene ƴeewe hol kanum walla wona kanum nangue duuɓi kewɗi ƴeewe ha ande mais so andama oɗo jakka o waɗi o waraka janggo e jaam oɗo naggama wujji ko ganduɗa ɗum ɗo ne wawi bonnande oɗo ligginoɗo duuɓe kisali hanki ɓeyde tan hon baraɗo kadi jon sabde ɗum ɗon so waɗa termay ɗo tuwa won pël hanki eyyi aɗandi wari ɗon waɗa tan par ce que hay so tawi janggo ɗum waɗanoma appliqué aussi hoddiro ko hoddiro neɗɗo wadiwde hoddiro mais ne waɗi ko ganduɗa ko haade hoddirowo yandema ƴeew dañande ɗum feere par ce que joom suudu ma so woni reedu lebbi jeenayyi so tawi ne lebbi jeenayyi ɗi saɗa yumiri no journée temed tati sa a 45 millions sa soodi jawdi ma a soodi sac ma maaro a dañi ujunnaje tere hokkiɓe ndefe sa haaɗi ɗon a dañata a dañta ko sa lelima a ɗano mais sa wi ɗon koma debbo ma ñanto laabi ɗiɗi ɓorno ala jeeɗiɗi jeetati joɗiɗa kadi ko jobta hôpital ko defa hay ñaltari docteur amadou defa bottari defa ñaltari ko mbaɗi wona wiya jognal hol jognal mbaɗa hol salade jognal bandiraɓe yimɓe yo gadiri hakkillaji muɗumen min de vraiment ko kalami ɗo komi an wadde saɗɗina watta jogana min allah yonimi seede hannde non so tawi mi mbiɗa jogui hay so mboɗo jogui to mboɗo andi ɗum ɗo ittimi ɗum koto laaɓi allah ne andi so yiɗi yimɓe ñalla ñamde tan guila subaka minen de sa waɗani jogonal min ñalla ñantade ha jammare ça dire ko wona on banggue mbimi ko janggen jogoɗen métier sen joguima métier ɗe janggo e jaam métier ɗe daña ligguɗen daña ko moftani en janggo so kewuji gari taw wona ko hubetti en janggani jeunesse o jangge jeunesse o tawi jiɗɗen ko gonga jeunesse ɓenɗo jogui ko éducation de base ɗo guila e galle bamma mbawata nehade mbawata janggude janggo e jaam sa heeɓi ganduɗa hoorema ɗum ɗo taw ko jawdi lamdima ket sa yiiɗi innude hen inna sa yiiɗi rokkide hen dokka sa yiiɗi sakate hen mudda sa yiiɗi asude asaka tigi gon kay a yonni joni wadde e gonɗen koye waynade e gon ala gon fofe donc aɗa wawi waynade amadou gaye aɗa wawi waynade gartene sumbulu ko ni tan jogormi waɗande on chaque 15 jours so allah jaaɓi min gadda débat kala ko ganduɗa ina waɗi woni actualité ina wone net inchallah mamin garni kala hen jeunesse o haala hen yiyande mum ko ɗum woni concept émission o amadou aɗa wawi waynade kadi emin mbanma remercier no fewi e disponibilité ma e kadi arde notade men hanki tan no wawno salade donc emin mbanma emin mbima kadi bisimilla ma e émission ma emin cohluma e miijo ma e foof emin cohluma vraiment bisimilla ma merci Aïcha Allah jarama avant mi waɗa terminé rek mi waɗa rek ramassage ala probléme mbaynoɗa d'accord ñimmide rek société sénégalaise c'est une société malade kadi violence ɓooyi e leydi ndi mais il faut savoir aussi ko kewno l'an 2002 ko population mo joguino e population joni o ne serti kadi violence sino wonno ko 10 andu oɗo saaha kadi ɓeydon par ce que proportionnalité mo population jogui o noon yarata quoi yanti hen kadi yimɓe vraiment yo neɗɗo sa mo sikki sa ala ya famɗini yidde so tigi vraiment so tawi an jiguiɗa ko ina salaire de 50 000 francs a yi huɗo gurɗam 200 000 francs walla 1 million caɗele godat ɗum noon go foof yo artide haqqille mum anda bien vrai haalis ne weeli ha maayi mais wona haalis wona kañum welnata aduna welnata aduna ko jogoɗa éducation de base jogoɗa diine par ce que diine nanema heema rek walla gueɗe kewɗe watta ɗum so andi an ka neɗɗo diine hen so andi l'islam ɗum haali walla christianisme ɗum haali walla judaisme ɗi haali mbo sikki walla en gueɗe kewɗe watta ɗum mais mbo sikki diine ne manque e jeunesse o walla yidde weewi ha ɓurti kadi ne manque minen jeune uji on tawi wonen gueɗe kewɗe so tawi a waɗa calme rek a waɗa ko boni quoi mi hannuɗo kongolam waddemo remercier wadde remercier tous mes co-débatteurs wonɓe ɗo hen ɓe kadi mbiya rek yo Allah waɗ en sutur kadi musibaji gonɗi e leydi ndi kadi Allah hanni en ɗo hen kadi Allah waɗ kadi magsal kadi yo tinno sukaɓe kadi beele jeunesse o daña travail beete caɗele kadi mbeɗo usade ko tot sumbulu waɗa dernier moment après mbaynoɗoɗa eyyi Aïcha mi weltanimama no fewi invitation o par ce que wona premier fois am arde piindi kam ko gallam comme no woniri galle thiat eyyi borom
animation bello so film ma yoda non so film ma yoda kala ko on ma yoda on ko ciat on ko sehilam Aïcha mi welten mam no fewi idi addire kam do non mi mom joddo xami ummo mi haalan podon ko umminde kam e plateau gonnon mi wana dimu quoi te min ko kam soso kam cubbolu pire kadi wadde fof kadi ko umuje mo juddu jeeri konko idi kam addude do hen Pindi TV hay so tay ko babam woni Pindi TV hay so tay ko yaaya woni Pindi TV kono ko umuje konko addi kam Pindi TV wadde mama min sumbul mi rewima weltare mi weltini mamadou fewi mi salminima to gonda no gonida Aïcha mi salmini on no fewi mi weltima kadi e invité ji di kam fof be kaldo ko wadi fayda machallah eren nyaagi kadi onon yebobe mun jittu hen hunde kadi commentaire uji kadi minen fada onon ne mbadon min corriger minen jodi fadde corriger ji di fof min jabi kala ko kaldum fof ko non parce que émission kam ko non wada tan jabbe wada kadi salibe wadde minen fada commentaire uji négatif et positif fof minen fada dum inchallah on calmina mi weltini yaay mi salmini bundaw miñam funeram mi salmini miñam jobo mi salmini jiyo chéri abou ndiaye mi salmini famille fof dali fornabe tiggere sirenabe on calminama baboy sar gorko mo jammel a salminama weltanama wadi gon ciat begenala ma taw hen hayri wayno wayno no a wayninoma donc toto parrain wayno bon Aïssa Allah jarama l'émission ça a été c'est juste pour finir sukaɓe rewɓe goppe ñaapuli goppu ñaabude jiɗo kalis ko liggoy so mbaali gari jooɗo worɓe ɓe ñaagui ɗo fof mbiyon dokkaji ɗum woni logique ɗo jaagi woto kalis mbiyon dokkaji oɗo ɓe yiyat debbo ne liggo jiya gorko liggo yoɓe liggoy jiya liggoɗo goppu ñaagude min kala ñaagui ɗum e ɓuurɓo kam ɗum tawi ha joni a jaramama jarama sini mbasdadi koɗa ate wayno d'abord ko waɗi fof Allah jarama on jarama Allah jarama yeɓiyankoɓe jarama kono kadi jarama les techniciens e jarama kadi ɓe ganduɗa hoore ma ɓeɗo ko e mun mbaɗɗum émission ko waɗi fof wona wiide bandiraɓe nde aduna weeli nde rewɓe jooɗi koye galleji he ha dewle jotta gara guitte ɗon cappet jaaha ɗum woni jomum so yii to anda addu million anda addu 2 millions anda addu 3 millions joni noon bon on jamanu wona kono noon kam yimɓe jaab liggade tan hayso wonama e jamanu mo ganduɗa hoore ma ko jamanu caɗede kalis kono min pour min noon ko nden haalis ɓurno sattude ko hande kalis ɓuuri hewde kono noon ko hande bonandeji ɓuuri hewde wadde noon yo yimɓe ƴewta ɗon tan ha ganda uuro nde woni cafa ɗumen sella tan yimɓe ndeeƴa ko wona ɗum ko gorko yo tinno tan yo gollu e gurdam muɗum kaddi mayde muɗum ɗum gorko tagira tan ko golle debbo tagira tan ko foftinere so tawi ko Allah ɗum ko ɗum Allah waɗi ɗum kono noon debbo yo artir hakkille wuuro mum anda ko poɗɗo waɗanede so tawi baɗanowomo o ala woto force mum e ko ala bannama ko o yiiɗa walla ko teyade gorko o wota engage ka a wawana wota a nadde peñol ngal a yaltata ko wona ɗum ko vraiment mi weltanima Amadou mi merci beaucoup Sombulu Allah jarama on jarama Aïssa wan mo ganduɗa baɗɗo kadi sababude joɗɗen ɗo ndeɗo jonde tawi ko première édition vraiment kadi ene wonde ganduɗa hoore maɗa Oumou Khayr Diagne la diva et mon ami mon frère parrain l'incontournable anani yenanama vraiment merci beaucoup ko wona ɗum ko kadi inchallahu rabbi yo yimɓeɓe mbattu hakkillaji muɗumen so Allah jaaɓi inchallahu rabbi mois de août mo paɗen ɗo inchallahu rabbi eɗen jogui concert mawɗo so Allah jaaɓi tawi ko concert alibise alias ojitiɗo to e ravin inchallahu rabbi service commercial so tawi noon en nangui datu ma kala bandiraɓe assalamu aleykum wa rahmatullah ma rew service commercial Pindi TV acca wayno a waynima laaɓe ɗiɗi non wayno bisimilla aywa Aïcha won almami wallahi Allah a weltanama no fewi nde tawno ka moƴƴo ka julɗo ka jurumdeero hono ma ala min hayrata nodduɗa tan fof mi notono wallahi Allah ha tenti noon e Pindi TV nde tawno ko pulago kadi pulo dañani hono muɗum donc on beltanama no fewi kadi mbasotomi tan ko enen rewɓe yen kabɓu gude meɗen no fewi kaɓɓen tubaji men no fewi liggoɗen ɗum tan woni gonga ko parrain haali koko gonga wertude junggo ñande foof hokkam wona gonga ñaago dokkomo to ittat to ande mbaɗa fullama e fayida ma guittoya hadema nafde goɗɗo nafa hoorema ami daña voilà on beltanama salmini gise ari mama fulla
effectivement ko hayre toro donc vraiment mi dañuy weltare hande e bellama par ce que joni ɗo mo fof sehilaɓam vraiment ko c'est la famille vraiment ko sehilaɓam mbiya yemi rew sat ko yaare non ala probléme il faut ndewa service commercial an koye gallo jeeɗa donc mbiɗa wiya bandiraɓe oɗo émission hono tufde net mbiɗa yaade hen e bandiraɓam worɓe tato machallah chroniqueur uji am hono Mohamed Ndim Mr Parrain l'incontournable et Amadou Chérif Konté donc ko ɓen goni caggal émission o so jiiɓe ɗo eɓen e émission o so jiyaniɓe ɗo machallah miijojo mabɓe foof nana e émission o donc mbiɗa yetta kadi ardiɓe galle o hono Daouda Moussa Dia kaw Abou Samba Diop tata Leyla kaw Hammad Thiam bolinti kala juuma onon fof mi salmini on jetti on mbiɗa yetta kadi caméraman ujam joɗɗi ɗi machallah hono Mr Thiat e oɗo saaho onon fof mbiɗa waɗa mon remercier kadi mbiɗa waɗa remercier Kumbis Mignam kanko waɗi mi maquillage o donc bandiraɓe so tawi hon ko kalmi ɗo ko henanaki on oɗon jarlo oɗon jaaso wona e teyere jinnon tan ko yo feewa so tawi kadi ko kalmi ko noon gandon kadi ko noon tan fonno wonde donc mbiɗa wiya on ha semaine prochaine taw mbiɗa wonde tiktokeur uji ɗi ha surtout paare kala mbaɗowo tiktok par émission ko émission ma tufde aɗon gandi tufde kala tufde hunde fof hewata koye tufde moni kala jofata koye tufde donc tufde nde ala fof mo wonata ɗo tiktokeur uji ɗi kala gonowo e internet tan mam bisme ɗo e oɗo plateau donc kalen kadi e actualité gonka rendo kala ko woni kala ko kewi e rendo ngo donc ko hen kaleten donc mbiɗa wiya bandiraɓe à semaine prochaine taw mbiɗa wonde sehilaɓam woɗɓe on jarama merci beaucoup taw ko ɗo e nder Tindi TV merci ko tufde net fuɗɗima avec wantoroɗo Aissa wan koyɗo wonta en tufde net e kala saaha yontere fo yo waktu so yonte tufde net